الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tulde dubango e onon ɓe ɗiɗo groupeaji whatsapp groupeaji andu annabima yid joome ɗofto almustapha sallallahu alaihi wasallam jogo haaju sa fini daw rem jungo dow ɓuri jungo less jungo dow woni rokkongo jungo less woni rokketengo sa ala ko dokkuɗa julɓe yo julɓe kis e ɗemgal ma e bone ma la ilaha illallah muhammadu rasulullah jomiraɗo subhanahu wa taala tawɗo tedduɗo o moƴƴo o mbiɗo julɓe yo jurmodir yo korsodir yo ballodir ndeysan yoɓe gon neɗɗo goto ɓernde wotere ɓe darno oɗo diine ɓe mbasa serde kono en ceeri holi sababu sabu en dewani enen fof e cuɓaɗo woni almustapha sallallahu alaihi wasallam sen dewi e deftere almustapha woni sunna makko e deftere allah nde woni qur'an karim peewen sen dewani en peewata la ilaha illallah kesman ko allah fodeni julɓe ɓen gonɗinɓe almustapha jangto aya o يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر Thierno Ousmane Allah ewniɓe gonɗinɓe mbiɗa ya ƴettu heɗɗa o mbaɗa ɗum hakkude ma kala ko welani Allah hoto ƴeew sona ko weli Allah hoto heɗo sona ko weli Allah hoto ñaam sona ko weli Allah hoto ɓordo sona ko weli Allah mo Allah yiɗa jiɗa mo Allah yiɗa kaɓoɗa bandiraɓe se ɗum woni yidde Allah caggal ko reftini hen wa aminu bi rasuli ma ya gonɗini almustapha ko mi gonɗini e ɗemgalam tan aɗon haaɗi ala golla golle makko cifoɗa sifa makko kanko wi ko nela sallallahu alaihi wasallam woni model mon yimɓe fo e jinneji cukko almustapha ɗum wiya jikku makko no ko Allah wi wa innaka la ala khuluqin azim kanko wa innama bu'itu li utammima makarim al akhlaq min nelidama ko timminde jikkuji moƴƴi ɗi ɓurɗo ɓadade mo fo darga ɓurɗo moƴƴude jikku wona ƴettotoɗo wona taƴowo enɗam taƴa hande bandiraɓe seyda saabu mbuuɗi e buuɗiɗe e yidde ardade e ɗariqe e da'ira e ko nandi hen e parti wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmati sa ɗoftima Allah ala a rewani sona Allah a sukkima almustapha sallallahu alaihi wasallam joɓeɗa jobdima laabi ɗiɗi on ɗon gonnoɗo chrétien o wonti jullo o yoɓe jobdi makko laabi ɗiɗi ma en kal chrétien ji bandiraɓe sukaɓe onon sukaɓe wonɓe whatsapp naata youtube ƴew qissaji ɓen ɗon tuɓɓe joni mami haal ɗo qissa sandri joni oɗo faray sanajo origine portugaise holko haala e islam mami haal ɗum joni so Allah jaaɓi yimɓe fof ɓe goppi diina mabɓe ɓe naata e diina men goppuɗen diina men eɗen jikki jikkuji mabɓe la ilaha muhammadu rasulullah jinnoɗo wartade fof wi ashhadu an la ilaha illallah muhammadu rasul on malaɗo France Belgique Hollande wiyama ɗo e duuɓi capani gotal ko leyɗe islamique fof nan mbiya ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasul an ɓiyam debbo an baɗam jaltinɗa wudduma jaltinɗa dandema jaltinɗa keecima jaltinɗa siccen ma aɗa ñamtina ɓe ganduɗa goppi diine mon paye diine ma eɗo ko hersini la ilaha illallah muhammadu rasulullah يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم ساربي نلا صلى الله عليه وسلم ala waɗama leeral aɗa yaha hen aɗa jogui torso Allah yaafuma bakkat yurmoma ɗum waɗi fittimo rewade almustapha o yaafa ko yurmaka kono bonede Thierno Ousmane gon koye worɓe ɓe hewɓe en kirata so debbo makko yaltini ko yaltide ganduɗa kanko tan fonno hertata ɗum musatamo o fiyata o dukata o tikkata kono noon so wiyama dargue daro kono so joom suudu makko waɗi ko welani Allah musatamo e ndaw ko hawɗi oɗo suka debbo mi yejjitani bandiraɓe gonne koye qissa bahira oɗo mawɗo chrétien de jiiɗo almustapha sallallahu alaihi wasallam o hotti Quraysh fof sabu almustapha sallallahu alaihi wasallam mami haal qissa o joni kono kalen oɗo debbo chrétien gonnoɗo chrétien wonti julɗo holko haali duuɓi nogas jeegom o yarte ko portugaise kono ko française origine makko portugais holko haali Thierno Ousmane omo yara duuɓi nogas jeegom o wi ko adi fof christianité ko tawmi toon ne waɗi contradiction ngaji ene lurodiri
o yimɓe ɓuri haalde ɓaaw ɓe ɓuri keɗe ko wi ko o yimɓe ɓuri waawde haalde ko Isa e haalde Allah woni yimɓe hannde ɓe ɓuri waawde haalde ko ceerno maɓɓe e ɗariga maɓɓe e Allah so ceerno maɓɓe waɗaama darge daro so Allah waɗaama darge darotaako ɗum waɗi Allah wi wa mina nnasi man yattahidu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu ashaddu hubban lillah woni mi ƴetti andade ene pondi hunde Allah ɓe ɓuri yidde ko sanameje maɓɓe e Allah so sanam maɓɓe wiyama darge daro so Allah wiyama darge darota ko bandiraɓe sehilaɓe o yiɓe ɓuri wawde haalde ko Isa e haalde Allah o haali gonga o wi Allah ko goto ɗum tawmi islam o wi di islam lurodirani e hakkille o wi kala hakkille celluɗo so yama so haalnama islam walla so janggi islam tan jaɓata islam nono dina ummi koto Allah ndesan o woni wayde ko ni islam waɗata sa weldite Allah gonta koye wayde wiya ha ni no mi tuubi ko ɓooyi ha ni mi sukke men nelaɗo ha ni no mi tuubi ha ni mi oppi fuyaton ha ni mi oppi sangara ha ni mi oppi simme ha ni mi oppi fijir mi oppi comci bondiɗi mi oppi ñorande ew sa weldite Allah ɓerde ma laaɓa jiɗana julɓe jaam jiɗana hoorema jaam ƴeew sa ƴeewu sa yima ko oɗo debbo ndeysan sa hijama kaala makko ene feewi wona Malik kelera waɗi ko kaala ene suuri becce makko ƴeewe kaala jaam so bandiraɓe sehilaɓe sixiémement jeegom o wi tawmi ndeke gandum hol sababu mi tagama hol sababu mbeɗen ndiɗo leydi mi wonti neɗɗo Allah o wi kadi duttimi kadi jeeɗiɗi ndeke taw mbeɗa jogui but mbeɗa jogui ponmi wadde gurdamam mbeɗa jogui message mbeɗa jogui risala no annabaɓe joguino message uji ni ndoɓe joguino risala taw mbeɗa jogui risala o wi ndesan jeetati gontumi neɗɗo moƴƴo jinmi fewnude hakkude mi Allah kala ɗo bonnanomi mbeɗa fewna gontumi neɗɗo moƴƴo kadi gonmi endude ñande foof mbeɗa ɓeydo moƴƴere bandiraɓe sehilaɓe firti ko tubani o weldire Allah o duttimi kadi nehanimi yimɓe jiɗmi yimɓe jiɗanmi yimɓe jaam ko jiɗanmi hooram ko o ko duttimi kadi ɓernam welliti gurdamam weeli joni mbattumi weltade nden mi weltaki nde jarmi bodde ni wiide nde jarmi sangarde nde gondina suka worɓe nde mi weltaki o ko joni beltimi gurdamam ndeke kersumi gandi ko mbaɗa ɗum ko fo yoɗani o nden sappo e ɗiɗi o nden ɓernam haydara ala hen ɓernam way koɗo cartoni o joni ɓernam gillinan toon mbeɗiɗe Allah mbeɗiɗe al Mustafa sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi holko mbasiyɗa sukaɓe julɓe holko mbasiyɗa rewɓe o kuli Allah jiirude islam an mo wona julo yiilo islam o yin islam ko diina gille ko diina jurum ko diina korsa ɗum noon an ɓiyam debbo an ɓiyam ɓe ñamtintaɓe ɓe oppiɗ ɓe goppi diina maɓɓe ɓe paye diina ma goppoɗa diina ma paaɗa eko wona diina bandiraɓe sehilaɓe en paadi to Bahira en mbi hanki Quraysh ɓe gare oɗo chrétien omo woni e saw omo woni e nokku makko ɗo rewata Allah ɓe gari omi gare mi hotti on ngol ɗo mi defani on gare oɗon jippinama ngol ɗo ɓe mbimi i ya Bahira walla ya Bahira i ande a hewani wadde ko mbaɗɗa ko minen emin ndewa ɗo duuɓi a meeɗa hotti o ya ngol ɗo mi hotta ton hol sababu o hottataɓe Thierno Ousmane o yiyamaɓe al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam o hay goto te caggal onon fof gari jippoɗe kam mi defana on ɓe gari ɓe jippi ndesan mawɓe ɓe Abou Talib ɓe mbi nela salah sallam kañum woni cukalel yaade duuɓi jeetata yo ren bagage kañum yo ren bagage oɗo arani rende bagage o ari ko aynude yimɓe bandiraɓe seeɗa li tukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur so bal waɗama so 22 jours gari naati terrain ɓe mbawa balɓe suka mbiyata ko ramasseur uji heddiɓe jogo paɗe jogo siwoji heddiɓe jogo comci fettoɓe balɓe heddiɓe gona e foɓɓude ko ni sa wona e 22 a wona ramasseur a wona arbitre won poɓɓowo diine o ko ni way foɓɓan diine ma supporte diine ma jingan diine ma ɗum woni teddugal ma Allah wi wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika sawfa tusalun ɗum woni teddugal ma diine ma Bahira oyi ngari gayi oɗon gandi sababu mi sodoto qissa o ɓe mbi nde nelaɗen sallah sallam garata ene pandimo o yii ngeloba makko ɗo waɗɗi ɗo rulde ene woni dow makko nuage ene hoori mo nde wari haw yettimo jippe mi lekki baram lefi ndekki mbimo argayi cara lekki kañum tawi wona kanko tawi ɓuuɓri tawi mo wona kanko tawi ɓuuɓri bandiraɓe sehilaɓe bon yimɓe so jooɗima e lekki kañumen jilto ɓuuɓri ala kanko so jooɗima e less lekki ko ɓuuɓri yilotomo bandiraɓe julɓe o meeɗi jooɗade less lekki chrétien goɗɗo wiɓe bandiraɓe hol oɗo jooɗi kile ɓe mbi o ko Qurayshi o wi o ko annabi o yo hoot so yahudi en jima o boram o yo hoot leydi mumen kiiɗo lekki jotta ɗon ko annabi bandiraɓe sehla ɗum gila omo yaada duuɓi jeetati bandiraɓe julɓe Bahira ɓe onon fof on gari ɓe mbi minen fof min gari sona cukalel tan noon gotel tokosel ene heddi ene rena bagage o yi gaddemo kay
cukalel ngel yo ar oɗon ngandi cukalel gonnoto ko al mustafa sallallahu alaihi wasallam maw namdo namde maw ƴeew sifaje maw ƴeew khatima nubuwa ɗum fof maw ƴeew ɗum e nelaɗo o hande o Londres église aji mbattama jamaji France église aji mbattama jamaji so Allah jaɓi jama nan ara yimɓe gonta julde garage uji so Allah jaɓi nela sallallahu alaihi wasallam wi oɗo diine ma yettoɗo jamma e ñalawma jetti Allah wi yuriduna an yutfi'u nura Allah bi afwahim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun Allah wa ya'ba Allah illa yutimmu nura walau kariha al-kafirun ayaji ko ɗiɗi aya tawba aya suratul saf bandiraɓe julɓe ɗum no oɗo diine koko saktoto hoto hersu hoto oppo diine ma ndewa diine woɓɓe ka teddinaɗo ka jurmaɗo ka jafaɗo mbiyeɗa sa mayi shirkina naati aljana ko jiɗɗa annabi fof nela ko yimɓe mum al mustafa sallallahu alaihi nela ko yimɓe fof o yonirta ko ɗiɗi wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira alurtiwi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin desat yurmede Allah jogi temdere yurmede o telin yurmede wotere aduna omo yurmoɗon leydi Muhammad sallallahu alaihi wasallam goppuɗa ko gonɗa ko aɗa rewɓe ganduɗa dañani yurmede aduna ma dañi nde capanɗe jeenayi e jeenayi moftima ha lakara haw yurmoɗon o yaforo en ɗum ko jiɗɗa Allah wi ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidil iqab lisan o mari ko jafaroɗo bakkar ɗum o wi annama ko yo wi en nabbi ibadi e wi jiyabam ƴeew hay yoroɓe sangara ɓe fijoɓe wujjoɓe oy ko jiyabam o yani mi riwiɓe yurmede ɓe kuɗama ala ko nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim halan jiyaɓe komi jaforoɗo ƴeew ɓen yoroɓe sangara ɓen fijoɓe Allah wi ko jiyaɓe makko o qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah ɓeɗo mbaɗi bakkaruji boɗeji e ooli e daneji jamma e ñalawma jeere waro o horoɓe ɗammiɗo hoto ɗamtiɗo hoto ɓe ɗamtiɗo e yurmede Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin